bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on jurama, on jarnama kadi on manama. Bisimilla mon e programme men, programme mon gurdam ɗanniyankoɓe. Bandiraɓe sehilaɓe, enen gandi ɗanniyanke ko tampuɗo, woppi fuuta, woppi kumbaru, woppi yummo, woppi baba, faade e caggal leydi. Yidde tan yo barmeji kubbu, yo galleji bel, yo fuuta wuur. Bandiraɓe sehilaɓe, bisimilla mon e programme men hande, programme spécial, programme spécial COVID-19. En gandi gila de coronavirus yani emen ɗanniyankoɓe ne tampi, ɗanniyankoɓe Amérique, ɗanniyankoɓe Italie, ɗanniyankoɓe Espagne, ɗanniyankoɓe France. Bandiraɓe sehilaɓe, je vous propose de découvrir tout de suite la voix de nos expatriés, la voix de ces ɗanniyankoɓe. Holko ɓe gaɗi e dow mum, holno ɓe kuurdi o confinement, holno ɓe njii, hol yiyande maɓɓe. Bandiraɓe sehilaɓe, c'est tout de suite, c'est maintenant et c'est sur Africa Digital Concept. أعوذ بالناس من السيدان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بدريما بسم الله يميوفني الحمد لله ودو فيديو مبير هندو بيرتر هندو مكوي كمورو ما الحمد لله يتر أل إذن تشلي إذن واني تشلي من كمورو ما الحمد لله كون يجيد حال دي عدونه يجيد حال دي كاري تشدي غندا دي حال دي عدونه ey min mbiyatemi ko Dieynaba Alhaji Wuuli Diop walla Dieynaba Thile Koundio, jeeyami ko Agnam Goly, nokku biyeteeɗo département Ma gonɗo e département Matam, arrondissement de Agnam, toon jeeyami. Komi ɗanniɗo noon, ɗannimi ko nokku ene wiye Bilgie e wuuro ene wiye Avers walla Antwerpen. Komi ɗanniɗo ɗo gila 92, addimi ɗo ko joom gallam biyeteeɗo Alhaji Garo Sall. Moɗomi ɗo hen garmi ɗo ko beɗa jogui presque ɓiggel gootel. Alhamdulillah mi dañi ɗo sukaɓ, ha sukaɓe ɓen dañi sukaɓ, donc mi dañi ɗo taaniraɓe ɗo gonmi ɗo. Donc ɗum kadi ko yettere Allah e ñalaɗo mum. Mbiyetemi ko Ibou Oumar Diallo, jeeyami ko to e région Tambacounda, ko wuuro ne wiye Dakar Doungal e nder Niéri, e nder Boundou noon tawete fof koye Boundou. Bandiraɓe fulɓe, bandiraɓe Foutankoɓe, mi salmini moon, mi juuri moon. Min mbiyetemi ko Amadou Kell, mbeɗe jeeya to Sarandou, ko Sara Bogge, donc jeeya koye Mauritanie, ko nokku ɓurɗo andirede nokku Halaye, donc ko toon jeeya. Min ko Mouhadji Dianka, mbiyetemi gorko mo Wouro Sooki, jooɗiɗo ɗo hannde e Mantes la Jolie France. Eywa, ko adi fof eɗen mbiya en calmini bandiraɓe fof e kuuɓal, kala to gonɗon en ko gonirɗon, yo jaam e kisal Allah wone mon. Calminiɗen bandiraɓe, min calmini, min juurimam, min manima, min mantima no wiyete ni e caggal nde jettuɗen Allah. En juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam, en jetti nene Baba Djébé sababu men goɗal e duriya, ko weltare vraiment nde mbaɗɗa min hande invité e on émission mo ganduɗa ko kalta hen ko gurnam ɗanniyankoɓe men wonɓe toon to caggal leydi. Eyi, ko adi foof min kam mbiyetemi ko Mari Diallo, eyi komi infirmière d' état en même temps animatrice to radio men Boso e FM. Ko weltare vraiment ne mbaɗɗa am hannde invité. Mba, bonjour diaspora sénégalaise, bonjour sénégalais, sénégalaise. Je suis Diallo Mouhadj et je suis établi en France, né en France et puis plus précisément à Paris, et je vis actuellement à Paris. Je suis citoyen sénégalais mais également citoyen français. Min mbiyetemi ko Abdoulaye Diagne, donc étudiant mauritanien garɗo jokkidde jangde muɗum e duuɗi e jaaɓi hattirde wayno université. Donc Allah waɗi en mbaɗiɗo université ɗi
mbadi hen ko podden wadde ko mbadi hen kam master en sociologie ngasno mbadi kadi master goddo en démographie et hen bammi spécialisé ni joni kam bammi ko formation goddo wete ko conseiller en insertion professionnelle donc ko yo don domaine joni ay wa ko di fof min biete mi ko Moussa Sy ko non babam bi mi Moussa Djibi Souleymane damal do li farma pende pele daado Kassim Sile de de benne bu mama Ali Djeri wala biyam yo sam farma khabarul Aissra Abdoulaye Daoud bom Bukar lete jeyami ko nokku melni ne wiye dodel tir wuro Mamad Samba nana hakkunde hayre lawe en jum donde amene jodi don yete manan e kirul hakunde law e tor kono non dubi kewdi ko gaayete e dola jeddude amerika gonni ko do njodi ko do ngollan jangde aduno en ga en jangi en gayni tan en jottima en ko do woni do ngolle sen e do saha kono enen danni be hande gorfoni ande hol chaadere de gondude e hol tampere de gondude on den tampere hande ni ko yaduna e ko ardi fof dara hala o do rafi mo Allah addi do henna e aduna he rafi o hande hunde hewne hande Allah ne wayli dum hala e no buddi to gote hande ma o lebbi didi ko to nokku gor uddi den e der galleji kala ko mbaɗata ko e der galle mbaɗata yontere fo aɗa jogui lawol gotol ɗum wawa yaade dugguya kono hay ɗum a andinatɓe holko yaltinma ɗum noon hande goto men fo ne jogui ɗen caɗele yeccanke ko beeri jooɗi ɗo wonani taw balɗe tati hande eɗen gone ɓe sikki le 16 avril gonden 17 avril 2020 wonani taw balɗe tati ɓeɗa ɓiyam goto ari ɗo wonko addinimi kono directement ko police ari fuggimi ɗo wimi tanko hoɗani ɗo o ala droit wonde ɗo o ala droit arde am yo yaltu a andi ɗum noon to yuɓɓiɗɗo yummo jidirta neɗɗo e joom galle mum jidirta ko ham kadi ne ko hotɓe galle tan ko ɓen mbawi yidirde andi ɗum caɗele naati kadi to jiiɗa ɗo ko waɗete e bilchit hunde hewde won ko nanirhaki nde wonno bilchit waɗi ko yimɓe ɗiɗo haaloɓe folama ɗemgal kalowol folama e ɗemgal haaloɓe français minen min goni koye haaloɓe folama ɓe ko ɗum sukaɓam fo janggui wonkoɓe kalata wonkoɓe kalata ɗo henna ko famɗi foof temedere innama adene maya par ñalamo so ronki ɗum hedde capanɗe jeegom walla ko ɓuuri ɗum ene maya ɗo hen kono wonkoɓe kalani eɓe dajje koye mabɓe minen wonko min jii hen hande hayso jaltuɗa kaɗa yaaha wonta cuuɗi wonko jiɗɗa ƴeewoyde ko police a rettuma wima hol pewɗa hol ya hokku ɗum hol preuve mo joguiɗa banque ji nana udda hay pour tirade kalis a wawa ɗum wadde hande ko nani ɗo 92 fewde hande ko mawɗum alhamdulillah yettere Allah lewru foof wonko ittannomi ɗo neddude afrique ɗiɗo lebbi ɗiɗi min dunki hay heɓde kalis a heɓata hay wawde neldude a wawa neldude ɗum noon andi ko musiba nanullahi woni ɗo eɗen ñaagui on musiba noon yo Allah ittanen ɗum komin jooɗiɓe tane galleji min komi ko gonga mi ligguima ɗo e ligguey tuba kono ko heddi ko foof komi jeeyowo komi jahowo e leyɗele kewɗe wayno endo en sappo en dubay en foof mi yeehi toon nani mi ƴeewa marsidis mi arta mi yeeyɗo sinen kono hande tampere ne waɗi lorne waɗi yimɓeɓe ne tampi goto fof hande waɗa ko hoore muɗum oɗo confinement no wurdume muɗum confinement o
ngurdume mum tan kono fofu wurdi ni e hadde e yamiroore ngam jogani be gandal ko faati e cellal balli wala e mborosaaji dido no biiri ni ko haatu galle ma ndeja basa wadde naaka yalta wata propagation raagundiral ngal wata yajj ndaaba neddo wala neddo goddo do amma dum non hettu galle ma ndeja dum eno musikam kono ko mede munyiri Allah yimi foyno munyirum e odo saha kadi moni kala yo mun ha dum do ben. Par rapport au confinement, ce que je voudrais dire, c'est avant tout, alhamdoulilah, parce qu'il y a la santé physique, mais également la santé mentale, ce qui est extrêmement important. Après, c'est quelque chose de dur et c'est une épreuve de la vie. Donc pourquoi ? Parce que nous sommes privés de nos libertés, pas comme au temps de l'esclavage, mais pour le bien de tous, pour éviter une contagion du virus, une propagation du Covid-19. Donc, on est obligé de le faire, mais cela n'empêche que bon, nous avons une heure pour pouvoir sortir, vaquer à nos occupations, faire nos besoins primaires qui sont nos courses ou aller voir le médecin, faire un peu d'exercice si nous le souhaitons. Donc ça, c'est extrêmement important et il faut absolument, et nous le respectons, et nous respectons les gestes barrières édictés par les autorités françaises. En ce qui concerne mon travail, je travaille pour une association qui a pour objet social de favoriser et promouvoir l'emploi, qui est également sur les questions d'éducation, donc pour un public jeune qui a entre, je dirais, 6 et 18 ans, ce qui représente les primaires, les collégiens, les lycéens, sans oublier les personnes les plus éloignées de l'emploi. Et actuellement, c'est quelque chose de prenant, étant donné que le devenir de tout un chacun est remis en question. Donc, globalement, si je plante le décor, je travaille en tant que chargé de projet pour une structure sociale. Et je peux travailler à distance, même si mes collègues me manquent, parce que les rapports humains de visu ne sont pas les mêmes que ceux avec les réseaux sociaux ou quand on se voit au téléphone. Il y a quelque chose d'autre. L'homme a besoin, avec un grand H, de rencontrer du monde, de ne pas s'isoler, avoir quelques moments de retraite également, d'introspection sur soi. Donc voilà, globalement, je dirais que mon confinement se passe bien, même si on va dire que ma famille, mes amis, mes collègues, ceux que j'ai l'habitude de côtoyer, ceux à qui j'ai l'habitude de dire un petit bonjour, ceux avec qui j'ai des relations humaines tout simplement, me manquent au quotidien, mais alhamdoulilah, ça va. Min quand même, mais je suis pas confiné. On y met des galles, on a yimbe des galles d'Indien. Mi heddiima galle balle no wiyatno balle nogas mbeɗa woni galle, mi dañaani liggoyeede to mi mbiya mi keddo galleji amen ɗo e Paris pour wawde rentade. Mais ça fait hannde balle nayi ko ƴettirmi liggey, donc mi watti liggoyeede par ce que mbeɗa heɓe cohle yam, donc ɗum waɗi noon. Mais par rapport au confinement, heddade galle welani en metti no feewi, yimɓe fof ne gandi ɗum. E yimɓe kaɓat jooɗɗa galle ala ko mbaɗɗa, jeeɓa tele ha tampa, jangga hen livre ji ma walla qur'ana ma, duwaɗa hen. Mais heddade galle welani, mais ko aduna o namdi ɗum, ko rafi o namdi ɗum, donc mbeɗa sikki hunde moƴƴere. So yimɓe mbiyama yo kedde galleji mumen wona pour haydara, yimɓe fof jii hande aduna o fof dartima. Allah adde yimɓe musiba ko aduna o fof dartima, kadi Allah ne andi ko waɗata, wona pour haydara.
ko Allah waɗi ɗum ko Allah addi ɗum enen kam mbiyeɗen ko enen juuli ko wayni so arema ya heddor gonnoɗa ko ɗum kam ɓe confinement ko hunde tan ko Allah haalno so way ñebbuji baɗi ni gaare adun neɗɗo hoore ya ene nawa ñaw o banggue goɗɗo ɗum noon ko premier conseil wonmo gaddar kadi mbiɗa sikki anduɓe hewɓe kaali ɗum rafiji daaɓoji so gaari adun neɗɗo yo heddo ko wonno ɗo wasa yaade ummade nokku mumen o yaaha nokku goɗɗo pour wawa pour wiide ne yahani suuɗo yo walla par ce que a wawa dogde ko Allah addi ma kala ko Allah addi yimɓe mbawa dogde ɗum donc heddo to gonɗa ɗo mbasa nawde ñawwo banggue goɗɗo ko ɗum woni ko yimɓe mbajoro yimɓe e oɗo aduna neɗɗo kala to mbawɗa wonde hande mbiyeɗa ya jooɗo ha rafi o ɓenna eyyi so ɗum ɓenni minen de hande o koye télétravail min goni koye télétravail min liggoto eyyi min gala choix par ce que confinement o waɗi interdire yimɓeɓe de se rapprocher moins de 1 mètre bon Allah hokki en noon fartanŋe eɗen jogui possibilité avec un ordinateur qui est connecté à l'internet eɗen mbawi liggade e ballitoroɗen tablette pour faire des réunions des conférence call avec nos partenaires donc ɗum ɗon foof kadi ko yettere Allah eyyi donc sa signeri contrat fo bawo kon waɗɗade ñiwani wona ɗo welma defata won jooɗiɓe no confini wonɓe dañani minen min woni koye domaine mo ganduɗa woni obligé de se déplacer min mbawa wadde télétravail ɗum noon waɗi subaka fo presque nde min poti dawde fo min dawat tan ɗum noon ko ma Allah hena hena tan donc kam confinement o sa dawani tan ko jour uji ma trop pooɗi ɗum gam an gandi ko a hetoro galle tan aɗa jooɗi kono noon nde poɗɗa dawde nde kam amin dawa e golle amen avec toutes les mesures de sécurité amin poti wadde min mbaɗa komin poti wadde ko amin protégeo et puis voilà caggal Allah ene laatu muɗum aɗa namdimi ko fewti ma nane confinement woni suraare nde ganduɗa nde ko nden woni yamirande e yoga e nokkuji aduna o te addi ɗum ko boros oɗo bonɗo biyeteɗo manan coronavirus COVID-19 mo ganduɗa o ko boros mo ganduɗa o ko kuɓtidinɗo aduna o leyɗele ɗe noon e nokkuji ɗi kala hen nokku kala ene jogui feere nde yiɗi nde lelni pour yidde kadi heerade mboroso beele ma waɗ ɗum e nokku goto o wasa sarade nde tawi kanko o ala koyɗe o ala juuɗe o yarata koyɗe hakkude nokku e nokku ko neɗɗo ittatamo e nokku namo e nokku ndeke noon so yimɓe ɓe jotodirani woni jotodiral ina gasa tawa kanko o dañata doole no saruri e nder yimɓe eywa ɗo e amérique noon mbeɗa andi onon ɗo mbawɗon wonde kala e aduna he oɗon ketti oɗon ndaara aɗum waɗi ɗo goƴa no fewi nde tawi ñawngu ina heewi ɗo yete hande ɓe o mo ngu jaggi e mayɓe ɓe kadi ina kewi alhamdulillahi noon minen amin celli alhamdulillahi min goni ko ga e nokku ne wiye Atlanta ene waɗi noon kawuji gonɗi ɗo yeti ɗi ganduɗa ɗi ko yimɓe hewɓe ina ɗum hepti kono noon amin jamira yomin ustu yaaduli ɗi yomin ustu ɗuminaji kono noon wayani no New York ni ɗo kam yimɓeɓe ina ɗaccita seeɗa ene lakkiti ina jaaha ne golla seeɗa haysinno golle ɗe wona no gollotono adan ni nde tawi nokku foof ina yamira tan yimɓe no foti yimɓe mbawi wonde hen à chaque instant donc alhamdulillahi amin hen cippira kono noon ko rento alay sago ko masque uji e manan e coɗagol e gan uji e ko nandi hen tan aɗa faama kono noon ina waɗi caɗele quand même rento o ina hatti en ko heewi ko ganduɗa ko eɗen mbaɗanno ɗum e gurdam meɗen kadi eɗen ɗumina de kadi no aduna o addiri foof kadi gaddiren hono noonon gurden hono noonon ko yamira ko mbawen ɗum ɗoftade nde tawi ko rende cellal meɗen e rende cellal hoddiɓe meɗen e yimɓeɓe gurduɗen e nder zaman o ɗum ɗon yata kadi ko ɗum woni ko
non hono non gurti den do ko alhamdulillah no den dawa den jofti hay sinno woni golle de kam no won no wano adani wayani hono dan non kon non den dawe ne jofti alhamdulillah le taw hande odo rafi anni wadebe iwri dumen do hay goto e mabbe yakuranoki koni hen hunde de wayala kambe be jahorino so dum do ari ko afrique buranno tampuri allo non ko wadal ko kanko tan andi dum afrique nan ni jetti alla e nelade mudum afrique nabe yo be jettu alla kadi den jetti hen alla duwa unan ton majjara alla nan ton solidarité nan ton kala ko be badanno e be beydu ko no yo be tinno be ganda dum do wona fonte ko serie ko gonga e gonga yo be dento yo be ngone labal yo be ngone pewal yo be curo e galleji mabbe so neddo dañi cellal bandu mudum hay hunde ronka e ko buri hewde e afrique liguro ko e secteur bité do secteur informel c'est-à-dire a finat ndawa kala ko allo hukuma nyama dum tagi non e den beltono président de la république ballal mo wadani be ngal quoi confinement way der afrique tida sere tidat de wonno ngurndam meden façon ngurndam yimbe ngurde afrique et yimbe ngurde der occidentaux walla ha amerique walla ha canada en certi sen yimbe jiddami nibe danje humude so lewru mayi kanyume yimbe ngannata hore maada ma dawa jeya gerte ma walla gon baawa wurde e dum se ha wiyama ya hatu galle ma dum en musi dum non so odo saha non wadde yimbe fodi ko tinnaade jaba hadde état de urgence ko dum woni afrique en jettaake confinement kono munyen ka tene galleji men bela hunde de wawa hadde do wadde yottanaade en to jubinta musiba so ha heddima wonti tan confinement en afrique ma musna fi le confinement en afrique pour moi il est quasi impossible d'ailleurs le président Macky Sall pour ne parler que de la situation au Sénégal n'utilise pas ce mot confinement mais a plutôt établi un couvre-feu de 20h à 6h du matin. Peut-être que ces mesures seront un peu plus durcies, mais un confinement total de la population comme il existe dans les pays occidentaux, j'en doute fortement. On n'a pas la même structure, on n'a pas la même structure démographique. Nous n'avons pas non plus le même urbanisme. Ça serait extrêmement compliqué et je pense que ça serait une très mauvaise idée de confiner la population. Et d'ailleurs, il y a une autre école, celle du Bénin, où le président Patrice Talon a tout de suite dit qu'il n'avait pas les moyens de confiner sa population, qu'il n'avait pas les moyens d'agir comme les pays occidentaux, et il a parlé d'économie informelle, ce qui est tout à fait juste. Donc, pour moi, le confinement en Afrique, c'est vraiment, vraiment, vraiment compliqué à mettre en place, et je pense qu'il faut veiller aux gestes barrières, veiller à faire ce que les autorités recommandent, c'est-à-dire ce qui concerne l'hygiène, tenir des mesures de distance vis-à-vis de ses voisins, de ses collègues, de sa famille également. Et voilà, mais ça reste extrêmement compliqué. Nous n'avons pas les mêmes structures. Nos structures familiales ne sont pas composées, j'ai envie de dire, comme en Occident, et la promiscuité des villes, il y a énormément de problèmes qui surviendraient à cela. Donc ça peut même faire plus de mal que... ça peut faire beaucoup plus de mal. Donc non, je ne suis pas pour le confinement dans nos sociétés. Bandera men wombe to Afrique
parce que pour le moment Allah suure no fi rafi o yettaki ron no fi do e France kam hande yimbe ngandi yimbe na mi gonde yimbe ligrobe optuy e hunde wana haider hunde ko rafi woni en wodi kadi rafi woni musi no fi no fi kadi rafi woni amdi ko jogade dole en gande hande enen ko wayno Mauritanie wala Senegal Senegal ne sebo ne kalam kam ko Mauritanie ko gandum ko Mauritanie hande ko wiere réanimation pour yimbe mbaw li wuji yimbe mbaw fof de wala mballe ha pof parce que refo wonto yetroema awa fofte ko fofango on problème donc Mauritanie hande wiya wadi ko 2 lits de réanimation adan di 2 lits pour 4 millions wala 5 millions personnes wiere ranko yalla dandu yimbe wasi yettade ron kadi par rapport e confinement wori par rapport e Afrika même alhamdoulillah eden jette Allah refo idi yettade ko leydel god donc enen en jangi hen kadi en gandi hen ko heewi dum wadi pour le moment refo hewan hedde men parce que en confinim law kadi idi hebde ko tibbe donc joni gam wiere ko frontiere yi uddi dum ko gong frontiere yi uddadi dum ni mujj parce que refo umro ko bagn god ar so pour le moment refo ala ron so ni yimbe wobe gaddani dum ton refo jograna ardo son donc yimbe ko be reey confine ko yo frontiere yi uddi yimbe njodo galleji mu en ngu hunni mojje parce que ko rafi dabo ci rabar ko hakku neddo ned surtout enen kam furankobe enen jogi jikuuj meden ken salmundiro ken buucindiro ken mabbundiro dum ko non baade dum ala ko joni comme dido tangu yimbe yo dentu dum don no fi ko hunde fonde rentede donc en moj mi par rapport au Mauritanie Senegal kam la muji di ko yetti ko en moj wiide yimbe yo udde kalleji munen basa yaad moj gila village ji furankobe to gonto yo de yalla ren furankobe yalla ren aduno fof mais ko frontiere ji udda ko en moj ha may confinement ko dum wadi pour le moment leydel men kewal baajo den yimbe tan ko yimbe be yo teddin laabal no fewi ken lamno bini mais beydan tinnaade beydan laabde beydan buftaade beydan lawjud juul meden e sabun e dum non ko gong rafo ko rafi laabo dabo donc ko raba ko dum woni ko laabal woni ko e woni ko laabal yo yimbe laab so dum benni yo yimbe dentu ko halte e réseaux sociaux ji hande réseaux sociaux ji en bonni aduno no fi sa yi hande WhatsApp sa yi hande ojoji yimbe nan tan kar yim fongunti doctoré be mbima jettuga lamdam badaay dum do be mbima jettuga limo be mbima jettuga ene jettuga mantala be mbima ni dum don ko e wajuji kadi yim pour ko dum non yo yimbe be dentu di don rafu neddo so selane enen diine men enen gandal men gandel ngoodi diine ne woodi science ne woodi ko wiire science ko ne woodi médecine ne woodi médicament ne woodi pour ko waawi safru yimɓe ko donc neɗɗo sellaade yo yaa hôpital eɗen jogii hannde doctoreɓe machallah eɗen jetta Allah sukaaɓe men hannde njangi eɗen jogii doctoreɓe donc so yimɓe cellaani yo njaa ƴeewa doctoreɓe doctoreɓe ɓe kokka ɗumen ko pour hokku ɗumen ɓuri ƴettude wiide ɗo ɗum ɗo hannde safra coronavirus ɗum ɗon ƴettirga ɗum eyi to sen mbi eɗen kala confinement en Afrique sen pondi ko fotani tan ko ɓuri ko metintu par ce que Afrique ko joom jale jambe en enen ɓuri toon heewde ko baaba ma fina dawa ɓikkon noon toon jooɗi nene ma yerwo laccel muɗum walla yerwo gommuyel muɗum so hiiri daro e carrefouruji walla e goudrongaji ene yeeye on so wiyama mi waɗi confiné ala ko totta yo confine on mboɗo sikki confinement muɗum mettat donc condition ngaji jiida infrastructure ɗi jiida doole potani donc moro ko moyim noon cukri potani no fulɓe mbiyata addata ko ndutu woore e ƴaggere genol confinement Afrique mi wiyata wonata kono mettat muusat par ce que bandiraɓe men ɓe so tawi a wiyade ɗo e jooɗo ya taw wonko joguiɗa aɗa joƴƴin ɗum so tawi a joƴƴinani ɗum yimɓeɓe coronavirus mo yimɓe kuuli o yimɓeɓe ko woni galleji ko ɓuuri hulɓinade e nder coronavirus par ce que saɗa huccite ɓesgu ma ñamani yarani ene huccite maɗa noon goye pinigil subaka ha hiir ala ko tamda ɗum noon ɓuuri hulɓinade e coronavirus donc ɓen jooɗo tan joƴƴinani ɗumen so laamu feltini joƴƴina ɓen ya taw ene joƴƴirin ɗumen eɗo jooɗi e kodi sababu ene dokka ɗumen ko guurdi kam ha diwa oɗo saaha kadi ɗum noon c'est un devoir ɗum wona ñaag ɗum ko fodde laamu eyyi par ce que gouverner c'est prévoir
et prévoir quels ses pouvoirs anticipés. Donc voilà. Ayo, affaire de confinement en Afrique, mais une question que j'ai mené. Dans des zones où ne coudent les qui connaissent pas ils ne mènent pas jamais les grandes lettres. Donc bas d'une zone de fouf, à qui l'agiment gagne quoi en Afrique. Té, Afrique hande, ça t'habille weni. O do mboros o layiton ha o jaggi yimbe hewbe ko chadela wonande enen kalande tawi so tawi woni leydele jomen dole wiyetebe ko kanyimen gonde des superpuissance mondiale des superpuissance économique et tout ça ko kanyimen hande danyi chadele de danyi de sababunde o do mboros ala ko hali non enen famarbe dole leydele men famare dole nafata en tan ko nyawngu waasa sarade e der tonete te yibbe be dofto jamirooje laamuji di jamiri dumen di da tayi e mbere ko nagge fettat nyallil mum ko no anyaani so tayi woni lamde leedi wi makado sababu de cella mbele cella mbele gayna cellal ma gayna cellal huddibe ma gayna cellal leedi ma gayna kadi economy leydi ma de tawi affaire de fuf yaade sababu de yidde e yinnede sababu ko danyata e nyala mo goto ko wara addane bonde bonan demo ko jogol da danje e der ngurna makala de tawi jodaade e galle mum ko foti ina lewru dum fuf e hamnaade e muste wuri lelaade e yanaade ha abada gonga ni enen foko en rutto fobe to jommen kon non moné emen kala ene nyaagiinde Allah junnatan dum balde mu dum te hay goto yida yaade joni te yida nyaawde lelo dum non yo yimbe be kedo ko haalete ko kala ko ganduda ko ko dum yamira yo yimbe be bat te tago andube be jamiri mbade dum wona helbe non enan tonete anani de ko ko fibir baajen ko dum nabe e mbade dani sawadi dum do dum non foko haalubi hetto gallema sa da yaltane yo taw yaltin mako adduide ko ganduda ko ko ngura sa yalti sa yehi sa da yalt masko horema murnu hayso ko bugo kalama da tay hafere nde ya hada ko hendu ya hada ko tutade ya hada ko nandi ya ko nandi hen bugo kalama da eden corona tay men ko eden bugo dum non bugo de jalton son garti manan njoton galleji mon lawjon tudi mon labbi non galleji mon ay min ko dum woni ko woni jidam e manan e affaire confinement afriko joni non confinement afrik non ina foti yadude e ballal nda tawi economie afriko ko economie ko biyatan economie manan informel wana ko yimbe ko finatan mbada bana yagal ko dañi fuf manan ko hen nyalla ko hen nyamata won nyalawmo wala jango e mudu ay alay sago non laamuji di so jamire yimbe yo njodo e der ciudu men yo taw won ko tawata dum men to njodi so so tawi non awi yimbe njodo tan ala ko dum ballida dum men adan dum ko chadele ko dum tagi leydi men kam to Senegal to e nokuji di ganduden di kay e wadbe confinement be fuf nana jewa peje anani de no balliri yimbe be no wayi fodde fuf e ballal mbele manan ko musi ko fuf kati tawa manan ina wasa due to the do foti hadde do addir o do rafi do ni yimbe men na maya wie jom men nawtataake dum ni musi dum ni metti ko tagi dum do hen goto e meden foni ande dine men e dine tugo ko be wona goto miijoji men e miijoji tuubu ko be gona gootu gede meden e gede tuubu ko be gona gootu nani ko fone andi ubbaade do hen e dum do ko luwaye haado haada haadi kala nde joomu men natti wawde luwaye joomu ubbitte be nduppu jeemu donc dum fotaani wonde enen jogi leydi goto men fo won ko wuranno kadi wonbe do hen be Allah wadi do be hada Allah yaw kon goor fone fewni maydi mum no fewni ngurna mum non fewni maydi mum goora amen fof ni fiedo goora amen fof ni fiedo tank to wura ko don mayere so dum ari
taw joomum ne fewne ha fewa ala caɗele gonɗe hen piyeji nan ɗo mbaɗe ɗum ɗum ɗo yaaji nan ɗo hen dendugol barbaroji nan ɗo ɗi ganduɗa kala nde joomum maayi fewnete nawte ha yettoyo toon doneɗo hen nawte ha toon wadde e neɗɗo muɗum wadde hen koɓe mbaɗiri nduwaari tawa ala caɗele ɗum ko an ardinno hoore ma piiɗo duuɓi sappo piiɗo duuɓi nogas piiɗo duuɓi capantati piiɗo ñalawma goore piiɗo balɗe ɗiɗi fo rendi foti kala nde naatda hen ɗum fewnete nawtu ma ɗum andi ko an ardini ɗum hoore maɗa ɗum noon eɗen poti yettude hen Allah kamɓe laamu leydi meɗen eɗen laasa appel kala nanɗo ɗum mo ganduɗa bawɗo yettindem yo tinno haalanaɓe ɗum ɗo henna kala ɗanniyanke ene muusa ɗum ene metta ɗum so yimɓe ɓe nguuri ɗo henna nguurini Afrique so maayi yo nawti toon goto fof kala ɗannoroɗo ñaagui Allah ko anda de to maayde arata anda no ardata kono ene ñaagui Allah kala to maayi yo nawti to taano men moftono to jaato men moftono to ganduɗa ƴiye muɗum ma ɓuuɓe leydi ala ɗo wadde dat ala wadde contrat ala wadde happo ala wiide ma yoɓe so duwanama ga henne yettima toon juule no foti juuldede goto fof ne andi maayiɓe ɗo henna so wonti ala ko heddi illa joomum maayi gasni ɓe mbaɗat ɗum koye jafoɗon mi haala he e mbus permiyabal udde ɓe mbaɗa hen gel uji mabɓe hayde hunde e joomum gantinta soɓe gasni ɓe mbaɗa ɗum e caisse mo ganduɗa ko arminion kaste ha fewa on wonta uddite ɓe gasna ɓe mbaɗa ɗum e caisse leggal ɓe mbaɗa hen produit aji mabɓe ɗiɓe mbaɗatno joomum nawtete koye laana karko walla waddete koye bagage min nani kalisaji nani ga nelda ko gonga tamperene ga won tampuɓe ga won loriɓe ga hen kono no way foof de tampere nde hande enen poɗɗen yiide ɗum koto nder Afrique to nde wonno nder Afrique hande wonko manki toon ha heewi yimɓeɓe wallahi wonko poti woytade andi ngal andi ko muusata tan ko piyaɗo ngal ko on andi ko Oumar ko so wona ɗum min hikka ɗo mi yeehi Afrique miñam sankorimene wiye Samba Gadio ɓeɗe ñaagui yo Allah ɓuuɓe makko kanko e dendangal maaɓe juul ne wiye Samba Gadio Samba Thilo Gadio ene sanki hikka hôpital uji fo min jettima o sanki ko hôpital biyeteɗo hôpital ɓurɗo mawnude principal ɓurɗo mawnude e Sénégal kono mi yii toon caɗele kewɗe min nawno mi ñamo kono mi yii toon kala caɗele e aduna mi yii ɗum toon ko ardi fof hay so safroɓe meɗen ni ene mbawini netare ala hen jurum ala hen korsa ala hen mi yii toon hande hikka ko heewi mi daro mi woya saabu ɗum ɗon hay ñande o antirta ɓeɓe on ni henno yurdirimi ƴeewani kanko ko ñawi ko ƴeewani no min jogorimu ni ƴeewi tan ko somin jogui temedere ujunere mo ala temedere ujunere fof ɓe mbaɗan mo ala temedere ujunere fof memerani min kala ko wawi wonde aduna artaw o wi kalnami saɗa jogui sa ala kay min darata mima yiyanno oɗo way o yo yiyani ɗum ko hôpital dantet to ganduɗa ɗon mbiyata ɓuuri mawnude hôpital uji Sénégal donc andi wonko manki toon ha heewi o woni hen ko balɗe ɗiɗi tata ɓer nde o sanki o hoote joom makko capanɗe ɗum ɗo temedere ujunere min mbanno déposé kala ordonnance ko minen coodi ɓe dutti min hen ko capanɗe nayyi goho ɗum ɓe dutti min hen te ɓe mbino min ko suudu foof ko ñalawma fof ko ujunnaji nayyi balɗe ɗiɗi o wani toon balɗe ñande tata ɓer nde ñande heno sanki kono ɓe dutti min ko capanɗe nayyi e goho ɗum ɓe dutti min Sénégal hande won hen ko muusi won hen ko metti wona e laamuji men woni noon woni koye ardiɓe hôpital uji ɓe walla joguiɓe hôpital uji ɓe eɓe jogui hen foof kala to garɗa ma daga a ɗesata hebde joomumen ponkani ɗum joomum ne yaha ne wirtoma
ene yaane dum do wonko kala ha jom men bi gonda ko holludum men ummida ko europe tawa ana re jogi nyawdo ma ara way bojji ma no way fof europe fo e bonde europe fo e wonde dum do sa ari d'abord bi jeba taw ko an bi adamo holko gonda taw nde bi jeba ta goddum taw mabbe jeba taw an cella banduma mabbe jewta wono be dalirnirma mabbe jewno be nobe muftirma habe jewo ko gonduda walla holno be ridda ne pudda namde goddu dum ala to men to min hikka Allah holli kam hen hunde donc kalisaaji gaddeteedi gaydi gayno way fof wonto burti Senegal ha hewi wonto burti Afrika ha hewi yobe battoon hopitaluji bangeji fof be mbada hopitaluji taw wona capital tan wadi hopital wana capital tan fori wadde hopital hopital uddi tawne mbada partout bangeji fof ene wada tawon yimbe be chafro so nedde sellani ala ko wawi wadde mo dañani cellal on ala ko dañi jogide cellal mum may hunde wasane aduna be aduna ne kewi donc min ñaagi artibe be yobe tinno kala ko wawi wonde aduna ko wadi ko ne moji siftorde dannibe mudu siftorbe ne wonbe ladde kono yobe tinno be badana min ko min jidi ko kala mo Allah yetti do hen nawte no foti nawti rede mofte to no foti mofti rede kalisaaji gaddaadi gaydi so wonani adda hariji ene adda boneji ene adda musibaaji ene adda tajondiral goddum ala wiye be nyaami be badini hen be battini hen ko dum woni don kono tinne tinire sabu Allah ne laade mudum mbade to hopitaloji ko dum buri hande wadde yimbe be hande dannotobe ne paada kono to naabe ne won ko manki dumen ha heewi dum non yo Allah wallu min gudi han koy waytaade kala ko feewi hen ko to jomiraade jom baawdo ummi kala ko manki hen ko innama aade yonaade mbadirnomi tan ko yo feew e yo wana foti waade ni ko waytaade bandame e hebbe mi dum ko ben woni wonne waytaade e ko dendude en miijo ko ndinduden sago nde wonno so dum ari wona goto wadana on jaa eyi no jirumi maybe meden e der do e europe haa do bay wonte be nawtataake bawden wiide ko inna lillahi wa inna ilayka rajiun ngumiden ko e Allah ko taden ko e Allah yo geno yurmobe yaafobe yimbe be don kadi baawa famde sa yi neddo ma yewo do saha nawtaka ko cadele non wadde ko Allah fawi ene mudum dum non kanko won jurmoto kanko woni jafoto kanko hoddirum jabin Allah jabin hoddiro dum non wadde mbawden tan ko jabde eno aduno fofo wadiri ni munjiren hen kadi kon be Afrique be mbawa deje be jafo be jurmo odon sankiro mabbe gondo mo Allah hoddirani yo nawte de wonno neddo kala leli nyaago dun Allah yo Allah wadan mo ton foftorde makko yo golle moje de wonno kadi Allah yomudum Allah yurmo mo yafom barke nela dum tan bawden nyaagade himbe munjira dum kadi andakati odo situation ko Allah addi magas magas wala jabi bon su dum benni pour le rapatriement des corps dum kadi en janyima hen eden mbada lancer appel vraiment à nos gouvernants au président de la république Macky Sall si budum risque ji biadi risque lié à la manipulation des corps on risque woden donc non tari nedo kam badado e ous ni udda hay hendu nata hendu yalta badado e zeng suda wada e caisse visa hatid on so wi amanara ko man ko di famde spécialiste ji kali enen kam en gona des spécialistes des maladies infectieuses kono spécialiste ji wombe France e wombe Senegal fuf kali wonde o do risque biado o onan nay voilà mais de ce qui ina wadi gulali hakiwi ko fiuti manan e nawtude maybe tawa manan mayi ko e der ladde enen daniyan ko be neddo do wuri ko don mayata so tawi neddo mayi non nawtude dum so tawi surtout non e o do saha mo gonden so neddo mayi tawa wari dum ko o do boros vraiment min dum don ene wadi mi chadele ne fiwi nda tawi nawtude maybe ko hunde ne mbadesen ko hunde ne mbadesen neddo maye e ladde biyen yo nawto suudu men to umminoto kono non ko hunde ne ganduda nde wona yamirande to bangi dine wona yamirande
to bange sunna nalaɗo sallallahu alaihi wasallam yo kisal Allah wone mako o yamiri mo yamiruno wonde so tawi woni a ari e leydi ko adi kay de mayata ni gila e ngurdam ada woni e leydi ne gonda ndi nyaw ndabu ina e ngudon e ndi don leydi woda nanima ummade e ndi don leydi jaha e leydi gondi nawara nyaw ndabu ngu ndabu ya yimbe be tawidabe wallakati woda nanima an wonde e leydi de ganduda do nyaw ala don koy e cellal gonda ummoda don jaha e leydi ni ganduda ndi nyaw ndabo nanton sa yihi tawa ina hasi de nyaw ngu hebanma dum don ko e ngurdam dum ko nula Allah sallallahu alaihi wasallam yamiru gide dimmel ngel ile yamira e dine meden kay mo deweteno enen e dine l'islam e dine yahuden anani ko neddo so mayi tan yo ubbe doone don te neddo do mayi fof do noni ko foti ubbede joni non so tawi woni neddo ma en mayrama neddo e der ladde en dondima dum en nawti cuudi meden e o do saha kay taw ko maladi o do yese ngudo nyaw wari joom joni en goofi labi didi en goofi ko yamira no so neddo mayi yo ubbe doone don en goofi ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirno ko wonde wata ittu nyaw e nokku goto nawa dum e nokku goddo taw ko nyaw ko nyaw ndabo donc so tawi woni yanti hen hay sinno de woni diine o yamirano ko wayno sen jejjiti ngoppen diine o tan bangi jonyen dum bangi pour un moment ala fo ko bawden wadde non tiagal diine kono non hay sinno de en itti tan diine o en jonyi dum bangi pour le moment jewe tan en gurdam cellal cellal balli meden eden jenana wonde maydo wudu do ko warimo ko ngudo nyaw nyaw ngu ko ngundabo en duwandi mam en ittimo manan France wala ni ittimo États-Unis wala ni ittimo Italy wala do way wonde kala e adun hen biade don dondo be non pukuye mo Senegal aywa transporto e der transporte gede kewden baye hen hewde do jippinte do gede kewden baye hen hewde so tawi woni ne ko ko buri hewde mayo be peso nawtama kadi wona jettimo Dakar tan gubbama don ko itte don kadi donde nawe ha wuro e wuro e wuro e wuro dum don fuf ala fo ko hori kewde e der don yolde ndeke non nat to mayda do ko ubbeta da do ko sans changer rien nyaagoto den joomiraade jom bawde wotan ko so maaje de yonti yo tawru en manan e sifa mo ganduda o eden jogi yaakaare sen jehima o jettoyo to jidden yaade fu da tawi do ubbada fuf den do ubbado serda addanta dum nalde son aljanna wala nadde jeyinge neddo o ko golle mum tan yobete do way ubbede fuf te kadi yanti hen neddo so mayi e nokku nawama nokku goddo way ko no mayi ko labi didi ni parce que koreji ma nanata sankima wona sunare ngoya ndi wo ndojjo wona sunare men ha timma ndonde da kadi ngartuda nyane ngartuda de kadi way ko nyane hen mayda kadi sunare kadi beydo jokka dum don non be sikki ko hunde vraiment min kam to batti to jidam wona hunde fonde ni dabbe no mayi foy ubbi don ko dum di ko dum yamira eden badan non kono non wana hunde kam de ganduda de quite frankly eden put dum eden put dum wadde voilà Bandirabe Sehilabe, je vous propose une petite pause avec un extrait du morceau de Salif Sarr, Covid-19. C'est tout de suite, c'est maintenant et c'est sur Africa Digital Concept. À tout de suite. Corona, Corona, no pam na na ne. Corona, kitam biya ne.
corona kirombelendada to corona kirokilaronane fudorino kusin rebi rebi hafa yoro nati amiri afrik ne mi wapani tunanane nyauda bo moja ko andu bekali haye deftere windama soda jude ma ko pawide bida moja nangu hore ma ko pati de hore moja ne nategalle ma mbele ndanda oti be ma nategalle ma mbele chura besuma ye fati to bere vaccin biado hala afrique nyanden nen badi hen live ni pendant 1 heure hunde eden tugi dum e page du mede Facebook on fait parmi les yimbe adibe ummade ngam biide dum don yo dokku parce que ko wonno hoto wontu ko afrique den ko pinnor fo tan kanti wonti gesel do lawul birtil fo hel pichal jo non jom gesen de ngari ngari hulade woni hankanti sukabe afrique nabe ngari sukabe afrique nabe deribe jangube jogibe peje ngam biide wadanno horo wattu wana mo women be jangan wala galano peje kono ma rondo dole mabbe de kanno hande sukabe jalti ji aduno ko yargo pammi ko aduno yargo wadde firti ko hande on peut devenir ko wek faray su yargo des lanceurs d'alerte c'est-à-dire ko so tawi en ji musibaji nana pewje na parti be sugu jume den eden baye hajade eden baye wulude ko be biira ko non so aya hewe ngesran ko asara ye wor cholli di juuraki donc enenne en gulli hen en duki hen sabu dum non ko non be badano en ngartata histoire ko ne dum ngende histoire won gede kewde parade afrique ngumuron dambe be jehen parade afrique tanno gese mabbe ni jon non bi dum ko dum dokko e dum dokkat kadi dum dokkat parce que hankanti suka be ko daribe daribe ngam video dum dokku te dum monta wat so gero hani pose men wid men holko miji den vaccin di e testuji ne so nanyaman moj testuji so nanyaman moj me en gala doli mun en gala hande doli mun den gandi enen toto afrique en gala doli mun donc se den jogi doli mun et lamu ji sen bay wallu yobe ballu testuji ngadde yimbe testé mais vaccin wodai ko hande ko safara nyawngu wodai dum don hor punten koy menni so mbi afrique hande eben gaddan meden e mbi e badan men vaccin je badan men niel badan men besik hande pini hande suka men jangi en jettima won nokku neddo kala docteur bidon hokuma hunde ar for namber ko hokorama ko ko woni dum ko go neddo arta e ma tam yima be vaccin ma njaba ko ka jungma wala mbiya daaya vaccin non sa aram hande yimbe garema mbi vaccin ma dum pot namber eden jogi hande kala village jume kala gourmeden en wodi jangube en wodi medecin en wodi fof so ji neddo are modon wiine vaccin modon non namdude bandira modon namdude dum do vaccin kam wodan so vaccin ni wodon be ngidoto vaccin do koyme ande kambe be ndu yimbe nando maaya ha be ndi be galna dum vaccin be jogi han ko kokku dum en podde ne jaran badde hen ko Allah sillin hen sel mo Allah sillinan hen fof nawdum donc vaccin kam wodan en way wode non do hirad mais joon to jaran hande do kala neddo gardo modon yi en hokka modon vaccin wodan donc be sikki kadi dum non ko dum woni dido information ngaji yimbe pori hollude aduno ne yimbe wana en jahanan gorfo ne hala ko wala ben kal ga ben kal duawni muj duaw kam dum non kam ko Allah ji duude bade dum do wat salatu fatih labi ujnar wat dum do duaw nyaagoda al yal dande rafo dum hay darbonra kala duaw to wiya be den serna men biye mbad duaw baden duaw nyaagoden al yal dandu meden e woref dum en woti duaw kam ko Allah tan jabro kono ko heddi ko wadde mantala fasn dum do nyam dum don kam yimbe yo dent parce que way adan yimbe rafiji kod wana yimbe foccel wana yimbe fumbay nyamde laaj wana yimbe fumbay nyamde limo wondube bern won wondube chumam bern won wondube tension ngaji won wondube kodum donc hore yimbe yo nyam dum do yi jar dum do tawne adan dum en cedel en adan dum rafiji kod kanyum pour le moment rafiji
ko reena dum nan ko labal gong gong ko labal e ko Allah danda yimbe hen donc dum non sem bawi nyaagade Allah nyaagoden Allah sem bawi labde labde vaccin ji biyaaji di kal hala meden hen jurta yimbe hewbe kali hen eden jaadi e ko hala ko fuf en gona de kobay en gona dombi Afrique naabe gona dombi di ganda horema yimbe ngarana bade hen essay des vaccins donc pour le moment ngero den lambe meden fuf yo chalo dum tan ha Moussa yo chalo ha le elo leji. En ce qui concerne les tests sur la population africaine, comme son nom l'indique, c'est un test donc avec la probabilité que ça fonctionne et que cela ne fonctionne pas. Et c'est pour ça que beaucoup de gens ont fait des vidéos pour dire non, nous ne sommes pas des cobayes. La population africaine n'est pas cobaye de la société occidentale. D'ailleurs, ceux qui ont commencé à lancer les polémiques, ils sont venus de France par le directeur de l'INSERM et un professeur travaillant dans un hôpital parisien. Mais comme beaucoup le disent, vous avez de nombreux cas qui sont testés positifs en France. Donc pourquoi parler des autres? Pourquoi aller sur un autre continent? Pourquoi aller sur un autre pays si ce n'est que avoir un manque de considération pour ces populations, si ce n'est que d'avoir un manque de respect pour ces populations? Donc qui sort de l'ordinaire par la pensée et qui pour moi va au-delà de ça, c'est même limite aller vers la suprématie, c'est indécent, c'est de la suprématie, c'est et en même temps ce qui est difficile c'est de nous accuser de tous les maux qui puissent exister de la terre ou adosser à l'homme noir les maladies comme le sida ou des faits de société comme la prostitution et nous l'adosser, nous la coller, nous donner cette image. Donc je vais faire comme les autres, en fait, je vais réitérer ce que les autres disent, c'est-à-dire nous ne sommes pas des cobayes, nous ne sommes pas des rats de laboratoire, donc non au test. Non au test. Le mot d'ordre, c'est, il se résume à trois mots. Non au test. En ce qui concerne le fait de faire des vaccins et de vacciner une population, attention, on parle de quoi? On parle de vacciner une population par rapport au Covid-19, mais aucun pays au monde actuellement n'a trouvé la solution miracle. Aucun pays au monde n'a de vaccin pour cette pandémie qui circule. Donc la question du vaccin pour moi ne se pose en fait également même pas. Après maintenant il faudrait également quand même alerter nos populations pour dire, parce que je l'ai entendu dans les réseaux sociaux et auprès de nombreuses personnes, dire nous n'allons plus vacciner nos enfants. Mais il y a des vaccins qui sont indispensables pour le bien-être de l'enfant. Donc, ne pas tout confondre non plus. Non au vaccin pour le Covid-19, mais il y a des vaccins qui doivent et qui sont obligatoires. Et là, il ne faudrait pas se tromper et il faudrait avoir une information auprès des mamans, auprès des parents, pour pouvoir dire, voilà, tel vaccin est bon pour votre enfant. Donc voilà. Gartin hagilaje koy men ganne to pawden koy gal men hakkune meden e sin foti wonde ton tan ko jehe yewoye ko dagnon tawde ko don somoyo garton kon wata dannude yaade no wada immigre ko badde no europe ni enji sin waje koy murmen hakkune mabbe e julbe mabbe e ndanga e baral laamu mabbe kalani dum non wadde ko enen foti renade autorité ji meden non foti hollirde koy mumen no Nigeria wadi ni
kono en di Guinée Conakry Sénégal autorité mabbe be badani en hewunde dum non wadde nabe gonirto ni ko gurnam musdam e nyaagi non autorité di nabe dar ko hen ba dando bibbe afriko be ton intercine pas situation vraiment situation culminido e musdo do sa. Sinon question kedir par rapport à Chine aduno kam re ngandi kam balebe kam en tampi aduno eden tampi aduno dum ko wana hande fuddi hedro ko yimbe yo nentran yalla dandu bandira min wonbe Chine yo be nangu ko e mabbe yo mi jodo galleji mabbe kadi enen basen wadde no badarni enen hande murtanien Senegal en Chine way nan hedde men ha hi eden bay wiide eden pine eden jaade piyebe eden barabe mbad me wana dum won lawol lawol ko neddo de kalko wana gong mojjay neddo so woni bon mo yidum ma alla yoftano meden donc ko mbada ko mojjani ken yimbe ran aduno ene foken yimbe ene foken mayobe jam ene foken rutrob lakar donc neddo jaran hen kada anya kaade ko Chine ko chinois wala ko Chine ummi wala ummi europe be ko kambe gaddan men do en maldi wala ko min Senegal ko kanko addi do non nyawso ari tan ko alla addi nyawo heddo ko neddo fo yo rent nyawo wasde mem dum mais hon jijiran bandirabe bandiral meden courage meden afrique nabe holko batti dedo balde balde to Chine to wiede ko respectani confinement wala kanyum nan propage virus o nana eden ji video ji réseaux sociaux ji ene didde bitikaaji na kade nadde e won certain centre wala woni magasin wala woni restaurant e dum don kanko mbimi ko do do buri yewede ngeso fo ngo don jaborte so tay kam hande ko Chine kam buccite balede e wiidum ko kanyum woni porteur de virus biyar tan gan ko nay jardi la ceji taw eden gandi kedi o nyaw hor ummuri men to so tawi gergo ben gan duttoro kedi en biimen kedi go enen kedi gonde won virus biimen kam dum do han gandi ko yawari fi mayde gobbe donc dum non eno musi kono non bo de siki aduna hande wala do yarata hay dine be da ko sa wada mo ko musi sa da way ya fo sa wawa ya yof donc aduno han kanti ko hebi do ganduda so tawi yimbe be sa haali pamara il faut que hen sahaji ko be biyaro ko deyere wona womre wona sada ko en duncho worol hen sahaji womre wona sada ko en duncho worol sin waji nan afrika hay ki afrika nyande ala fur sin wala afrika donc gouvernement ji meden kambe ko be batte ro gonu aduno hande yimbe ko jillu yimbe donc no sin waji jillorto e der aduno woni ko non balere jogi kanyum le droit e hatan wawde hirlede der Chine donc wiide be traiter afrika ji niyan yo be dentu parce que so ben den tay be gandu pigal pierengal tongal pigal burngal ngal non bondire way fiere pangi gondo te on sans prank on va prendre sans prank ka des innocents donc yimbe be gandu da mbadani hen biyan hen ko kanyum en kewi danji dido musibal donc be dentu dum do ko lamuji meden pour tapude e tabal bi dum do yo dok dum do yo dart parce que so darta ki boni fidda laji te gor anda holko furji binti donc be dentu voilà ay enen balle be non en boyi wonde ce qu'on appelle des boucs émissaires des souffres douleurs kala ko neddo dañi e chadele e der aduna he hewi takku dum ko balebe chinois non wadata ko jikko mudum parce que chinois wana balebe tan wadata persécuter en wadata persécuter les ouïghurs musulmans ji wonbe ton julbe be anani abede mbada persécuter be ganduda be c'était des opposants politiques dum don ko golle Chine seulement non manque de respect mo be jogani balebe o même à l'intérieur de nos propres pays par exemple un chinois qui est à Dakar se comporte comme s'il était à Pékin s'il est à Cotonou il se comporte comme s'il était à Shanghai c'est-à-dire que balejo kanim de badani dum ni ko neddo dum c'est ça la réalité be mbadani balejo ni ko neddo be galana dum respect ha plus forte raison non so tawi woni be dañi des dernières occasions de me dire de me persécuter, eh bien voilà, c'est ça le problème. Maintenant, j'ai vu des mesures de représailles de Gandade, Yimbebe, et Ndjofto. Ndjofto, par exemple, dans certains pays anglophones de l'Afrique, en une idée, des Chinois qui font, mais de me dire de me dire de me dire de me dire. Mais je crois que c'est peut-être une mesure extrême, mais parfois, je crois qu'elle est justifiée. Parce que finalement, souveraineté meden enen jey koy meden enen jey leedele meden
donc chinois di woni hakkunde meden ko échange ko gossindiral ko haadi haada wala barcha hakkunde woni hakkunde meden haadi haada horde kosam horde gawri hen sahaaji ni wonata ko barcha woni didi kosam horde gawri de tawi ko heewi ko be danyata e meden buri enen ko danyata de mabbe donc équilibre nani de dimgal gal wawri ko bangé mabbe to parce que bangé mabbe o buri teddude ko be danyata e men ko buri hewde ko danyata de mabbe donc kala ko be mbaye wadande en kambe chinoisji ko be mbaye wadande baleji fuf do en document mbudu fo be nawre mabbe na e ma temedel donc je crois que il est arrivé au moment où pour des raisons de souveraineté nationale des pays africains ko yimbe be moni hen kala jewa wadde ko independence mudu mo yo word yo won hunde tinde mudu te aussi so tabi woni un pays indépendant qui envoie ses citoyens dans un autre pays ou bien citoyens du monde nguri en der leydi wondi comme vos citoyens les citoyens chinois vivent au Sénégal ils vivent au Kenya ils vivent en Gambie ou etc so tawi woni kambe be kenna hon je crois que on devrait s'attendre à ce que nos gouvernants en une idée expect the same thing from the I mean habbe ko gouvernants ji ko no be badir traité no chinois di badir traité chez nous ko non be pouri wadde traité les africains chez eux moi je crois que do yawa e galle fo ko don jaborté parce que so tawi woni be mbadi be so mbadi gotol denni tan ko hunde de ganduda de jokkat wadde donc te enen ken dano robe je crois que le monde là est arrivé à un point maintenant hein, c'est devenu les barrières nationales là ça n'existe pratiquement pas parce que haygor wa wurdi ngurdam tan en der geddu mudum tan udda damal wi goddo nata c'est impossible aduna ko wana non addiri donc je crois que et puis il y a les droits de l'homme qu'il faut respecter partout dans le monde et rango jogi mi faade daniyan kobe baw mi wiide ko daniyan kobe kala do bawden wonde e duudi baba adam en der afrique et europe et amerique kala do bawden wonde aduna ganden Allah no fawi e men hande ko welani hande non do muñeten do ganden gido e gajo kono non kadi Allah rokki men experience mo goddo dajani so neddo yidirno ma tan ko dañata lewru fu fada rokko dum ko wodi no waye ma sababu hande calere dedo an nangi Allah muñira geno anda to kawda do ko Allah mo nduda tinno den eno musi gono do neldude galle mudum ko nyaami be hande tidi an tiyabda lele der galle eno musi kono non deñen hagillaaji meden sana dum tan wontata en ko nyaw wanda ko psychologiquement jippinen berde so woni beedon gonbe tobe be paamani enen paamen ko yemen jabren Allah la dum hagas dum baaji so mi kala dum nyanke yo akat hagille hoore mum waata hedaade tigi saw hedi ma tan hande ma agni moni kala dum non ko Allah fay men ma Allah yi ko moni pour le moment do en ko be baye wadde ko meilleure chose ko so en train de faire c'est de confiner les gens ko wiide yimbe yo kedde galleji mun ko dum woy hada rafio yaade ko dum hada rafio yaltudi donc yimbe yo keddo galleji munen keddo e hakkun munen kala gardo e munen en ummi bangot ndento dum ko sen normal ay minen do kalmo putda asalminta dum say sinat anno dum asalminu assalamu alaykum wala kala day joom mais yetta distance ma ba sa batta dum ba sa do jude mun donc nento da kalko mem da juudima sa atti lawja donc dum woni gong donc enen dan yankobe ko dum podden wallu bandira men parce que furankobe eden gan be gandana dum ko heewi kadi be jiyan dum ko heewi enen kam wonbe do be wonki ciiden hen wonko ganden hen en ji hen yimbe sankibe hen en ji hen yimbe nyawbe hen celli hen en ji yimbe tampube hen mais en wodi ref o kam ne wodi e kadi wiide arata e bale bol ref ala marta ref ko Allah addi dum so Allah addi yimbe fof en bay wiide ni ko bale buri heewde hande do en ko jiiden par rapport wobbe parce que do kadi ma tay men enen danyen ko be bale wumbe do en hande do en e der ko jiiden no kuyto bale ngondo ben ngondi be respectane confinement hande sa yalti do en ayi hito bale ko jara ko yimmen jaltay ngone beddaji
dum non moƴƴaade kamɓe heddiiɓe ɓe ndenti no feewi mais enen ɓale ɓe ndentaki so haalde goonga yimɓe nan ɗo hen so yii to ɓale kori jiyataka eɓe jalta eɓe kaalda eɓe jewtide eɓe tappodir kelle ɗum waɗi ara e maɓɓe no feewi ɓe mbiyama yoɓe ndenta ɓe ndentaki kadi maskuji ɗi moƴƴi neɗɗo so dañi ƴettude kaala muɗum bugo so ne haala taw turaɗe mum jaltota jal ha e neɗɗo goɗɗo ene moƴƴi ɗum woni gongo gongo ko masque c'est très important les masques o barriére uji biyaɗi ɗi rentade distance 1 mètre 1 mètre ha ndentoɗa mbasa ɓattade jomum saɗa haalde mum mbasa ɗojjude e yimɓe saɗa sa sohli ɗojjude donktoɗa ɗojja bankoɗo ko ɗum woni gongo ko ɗum woni ko sohlako donc anniɓe hewɓe ɗo hen nanɗo ene ndenti mais ene waɗi hen ɓe ndentaki sukaɓe men jibinaɓe ɗo hen ɓe ɓe ndentaki so haalde gonga gonga ɓe ndentaki e ɗum waɗi yallah renen tan mais ref woni woodi yimɓe yo ndenta ko ɗum woni ko mbawɗen wajade e furankoɓe so gayniren ɗo furankoɓe eɗen mbajo furankoɓe yo teddin laaɓal no feewi no feewi so yimɓe pini yo pittu galleji mumen yo lawƴu kaake mumen yo ndenta salmodirɗe yo ndenta eniyankoɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe ko yidde wiide tan yen tinno obo oɗo musiba ene muusi ɗum noon tinnoɗen ene ballirɗen kureji meɗen wonɓe Fouta tinnoɗen ene ballirɗen bandiraɓe meɗen kala ko neɗɗo jogui hoto yaw kala ko neɗɗo wawi hoto yaw ko sadak tan so miskin Allah mo ganduɗa aɗa jooɗi aɗa andi e galle moɗon aɗa andi ka nen kayi walla baba kayiren gala no mbayi gala ndereydi gara lenidi gala sagata dariɗo so debbo so gorko bawɗo waɗani ɗumen guuri tan koye Allah e nelaɗo muɗum e balle bandiraɓe hoto yaw ko joguiɗa ko rokku hay tekumɓul tiktiki kala ko dokkuɗa kadi ko sadak tan annene ko ɗum ɗon donc enen bandiraɓe ɗenni ɓene yo tinnoɗen vraiment mbawen jokkude ko enen guurni toon mbawen jokkude juuɗe meɗen mbawen jokkude balle meɗen gam dokken bandiraɓe ɓe saabu eɓe ɗamine meɗen kadi koɓe ɗamine meɗen ko oto Allah bonnu jikki o e yakare nde kadi yo Allah rokku en wawde humnude jikki e yakare nde ɓe paye men nde par ce que aduna ko jikki tan e yakare ɗo jikki dawma fo tawa toon yakare nde ɗo yakare nawma fo tawa toon jikki o ɗum noon kammen eɓe pawite meɗen ɗum noon yo Allah rokku en ko en mbawa enenne mbawɗen wallidde ɓe haɓe mbawa kamɓene wawde rentade en jiɗo ñabbuli ha Allah danda men ɓe runtana men oɗo musiba eyyi erango joguimi faade ɓiɓɓe furankoɓe faade ɓundunkoɓe faade kala ko ɓi pollude kala e ɓi afrique najo neɗɗo hani ko rimdude waɗanannoɗoma jamma e ñalawma so waɗani on so dañi caɗele hannda ko rimdude muɗum ɗeɗo caɗele ñagonoɗa ɗum Allah ene laaɗo mum kadi Allah ittata taw ko gonga noon kadi aɓe seera kaɓe ceerani e ñagade hakkillaji noon potani won haaloɓe kaaloɗaji gandanɗa hoore maɗa hay sondo ko jalnika wonɓe ganduɗa ko woni jalnika taw ko toñangueji tan hande réseau sociaux ne waɗi comédie won kaalaɓe taw ko comédien haaldi ɗannenkoɓe kaaɗe to ni ni ɗum noon wallay ko toñangue kono hande kala ɓi furanki kono toon ene watti haqqille muɗum ene andi bandum to woni to haqqille muɗum deƴani ɗum noon mbiɗen ñagui ne ɓey toon courage hay on dialogue mbatto réseau sociaux mbattonmo e hunde wonde nomin pamirta ha min mbawa weltade min ganda oɗon e caggal amen oɗon e jeese amen kalɗo min mbawi wonde tinnoɗe gon era gondiro kammi kala ɓi furanke to wawi wonde diaspora o ɓuuri hewde hen ko enen miɗen sohli soutien moɗon ballal e haqqille kala saaha miɗen sohli tomin kalta e moɗon deñon haqqillaji amen ɗumen ñaagui kala to mbawɗomi furankoɓe ko yoɓe tinno yoɓe gandu oɗo huuɗo ñaw wona ñaw tan tubakoɓe walla ñaw nayaɓe walla ñaw rewɓe walla ñaw worɓe ala ko huuɗo ko ɗum ɗo ko ñaw ko Allah addi yimɓe tan donc ala ko yimɓe mbawen ɗum joni sowona wiide yimɓe tan ndentoɗe ndentoɗe noon koɓe mbiyata ko noon ñawdade ɓuuri safrade ñawdade ɓuuri safrade safrade nde ne moƴƴi kono ñawdade nde ɓuuri c'est à dire que rentoɗen ndentoɗen ko ndentoɗen e dente meɗen jooɗen e galleji meɗen kala ko eɗen mbaɗa cooɗen juuɗe meɗen caggal Allah ene laaɗo muɗum no wawi so ko ndentorima ni no wawi Allah danda men gorfoni hande ɗannugal no waɗi musde hande en jii koreji meɗen en jii no jaggiraɗen e Europe en jii no jaggiraɗen e Europe en jii jaggugol e Europe ngol hunde nde no muusi en jii no jaggiraɗen e Amérique en jii no jaggiraɗen e Asie en jii no jaggiraɗen e partout e dalle mumen hande boɗomi yeeɓi widoji walla guitam ɗe goye mi yeeɓi en to ongola hay enene koye meɗen eɗen badda ongola naaɓe ko ɓaleɓe ɓaleɓe nan toon jaggani ndumba hande mayde ɗumen ɓuuri baɗade gurdam mumen ko tagi holko waɗi noon
yo wadbe kabo hen yen kabo e koy meede sin mi ton o do nyaw gardo men bi ko enen balebe ngatti dum hol ko tagi balejo yawede balejo yawe e partout gilay europe hay asie hay amerique ala forto balejo yawa te hande ko mawdum alhamdulillah en ngare mabbe en jibine mabbe suga meden kala ko be gande na gande hande kala ko be bari ko en bari kala ko be jangi ne jangi hande munu de forina hande burdo do fewde kono hande de labangal balejo gal ha hande itta enen daran den koy men tinna den koy meden basen habde kamay koy meden basen habde koy meden basen wadude koy meden munu de musi metti dannugal hande ko Allah tan andi do so danni da ne waye hore mum non gasani ka bari ka afrique so lutti kadi a woni ga hen rafiji ngari yogo yimbe ene kala hen ko wela ne mbade hen video ji di bela wana non fori wonde kala burdo do wuran ko afrique ne da ne wona do hande tawa nyaamani tawa yaraani yidi tan ko yoto won nya yoto won yar yoto won hot do hen yimbe ko di koy luusuji ko di koy galleji janande ko di koy tuuba ko ton hande taw ada jogi galle ma moj ada jogi nokku ma moj heewi heewi sa yehi ko lebbi di gona na he ko bande e sehila ma e bande ne e yidde ma de sa dañi do hen hunde a feccat salaire ma de yetta nelda dum afrique an njoba ko heddi ko galle dañya ko nyamda wala basa ko nya dañji ko nyamda tanka nirdi a welti no baami ni ko non go fowoy dum ko afrique ko afrique Allah wadi dum ko meden dum woni donc dum afrique kala fo yehi ene foti yañenede sen yañena kam yañenen ko meden den bodo lancer appel a toute la diaspora dental bele so yimbe kali kongol mum en ene hede en badi remarquer c'est vrai diaspora senegal nabe et france ko ligotobe e bamtare en dendi e kesuji kono non diaspora tan wiye senegalaise de france rende e fedde wotere mawde taw president su yidi haldure mum en halde mum taw kongol mum so immima en heede dum don il faut ko wota so wota ko dum ko wodani ko dum tagi hande gere de mbaydani en yimbe no gullo hay gorto nananta dum en ay kadi eden bada lancer appel bandirabe meden heddibe to senegal to yo ben bat soutenir diaspora parce que diaspora ko e mabbe tia miskino hen danjo hen galo hen helifabe dine helifabe ad onon fof e min nyaagon ballal malle donc nenden bien yalla rentin meden yalla wodin meden o do rafi donc min ko dum han jinnom halde hen e wajade horam e wajade mandirabe yen dent yalla dennu mere e oref ni samni fourankobe fof fourankobe kon yimbe teddubi kon yimbe horsubi kon yimbe rimbe donc yalla djounu balle yalla ren meden ren besu wuy meden non assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala to mawdo non ni ngarsete hagillaji non assalamu alaykum yimbe bawo djuraade chalminam djuraa merci beaucoup e ko denduti en miijo ko denduden sago nde wonno so dum ari wona goto wadana on jaram assalamu alaikum rahmatullahi wa taala wa barakatuh ko hajjajeena on jaram merci beaucoup de salmin ma be de juroma ane hetto fobbe ma yebobe ma be de nyaago gena jom bawde on de junnata balde ma de tawi ngurndam ma ina wadi nafore darndema darani da leñol ngul darndema darani da daniyan kobe wana hunde de ganduda de hankadin siki saka ina e mudum ko hunde de ganduda de enen fofe den jeden kuciten dum non den nyaago Allah de Allah wadata ngurndam juddam tillina barke e ko wadete ko jettina faandare moƴƴere nde joganiɗa leñol ngul voilà bandiraɓe sehilaɓe donc
Une pas mis surtout en cette période de coronavirus était hay bangé économie ligorodo jomka yit mo ligora ko jomka yit wana gotum bandirabe sehilabe jomka yit ne wabi danje eduji be ene danya salaire kam so lewjumayi kono mola kaisaji edum eden gandi yona beaucoup yona pas mal donc ben non ko tampube bandirabe sehilabe tampube no fewi sibu be gala revenu sigu eta anda ebedo bandirabe sehilabe dum tagi a ces personnes là j'ai envie de leur dire force et courage et jinabe ben yobe tinno e mabbe yobe tinno no fewi me mbasa yawde mbe mbasa yennude sibu benel dara e be yobe gandu que c'est très compliqué pour eux aussi. Bandirabe sehilabe, vous étiez en direct de Gourdam Dani Nkobe, édition spéciale coronavirus et yande Nkobe et un peu partout dans le monde. J'espère que cette édition vous aura plu. Yid de kadi hotman ya de jura de on nyaga de on dua ou nyaga na de en mokyere Allah yo Allah itanen o bonetaw naurani hay goro bandirabe sehilabe. Onjarama, c'était Kumba Kundio sur Africa Digital Concept pour Gourdam Dani Nkobe. Onjarama.